ɓiɓɓe fulɓe aduna ko golle tan woni e muɗum aduna ko tampere tan woni e muɗum ɓe ɓooyi wiide cukalel mala ngel moftu jawdi ma sa wuuri a nafat mate ɗe jejjiti sukundu ɓaleeru e basal ne jaaɗa laakar jungo haɗi jungo dañi jungo Allah ngo jaɓani so ngo jaɓi ala ko ngo yaada hande miɗen ñalli Bun Oumar Korel a noddi kam taw mbiɗa ummi Ndukuro Pël mbiɗa fayi gam direct mbanmi mi reftoyani galle ni sa nani mbarango Dakar weeɓani a yiidani e moƴƴo a yiidani e Bun Oumar Korel jottimo mi Samba mbimomi nam oy mi ɓooyi nande aɗa wiya Samba tumane Samba yero Goudiry wi pullo kala ko hokki bambaɗo ne yawi so wona hokki ɗum ɓiɗɗo nagge mbimomi jaati oy mi hokkimo noddirteɗi yiɗande tigi 90 000 lenen da waɗe poos ma mi nani ka joguiɗo émission télé fulɓe to so wonano ɗum ñallen ɗo mbaalen yewtude to yiɗodirde ala nafodirde ala ko yiɗodirde ala koddigal ala ko ma jiɗande mbaɗa ma jiɗande tampa ma jiɗande muña a resat ɗo debbo maɗa ñande fof mbaɗama ko metti mum ndesa ɗo debbo ma ñande fof piyama o yaha balɗe ɗiɗi o yewnuma o refta yimɓe o wiya balle kam mi hoota waɗa ñakkere fulla he ko yidde e ko yidde tagui sukaɓe fulɓe cari e duude baba Adama hen ko yidde tagui neɗɗo daro wiya ene wona gendiyanke kaɓanteɗo leñol kaɓantoɗo leñol kaɓortoɗo leñol subaka fof ne daña ko metti ɗum e waɗi noddoɓe e gol haaloɓe ko boni e golloɓe ko boni kono ko muñal yidde muɗum yidde yaarude yeeso e ɓiɓɓe fulɓe onon ne golle minen haala kala ko golluɗon min kaala min daro min dado min gono hawango gallol ngol par ce que pulago ko jiiɗa ko way kono guesa ni aɗani guesa sa jabbi awi fuɗi waɗi jallude ma kowa gallol ngol so wona ɗum so ɓe ñaama jalluɗi maɗa kayita soñde e renduɓe noon peccat mi salmini mi juurima aɗa andi Samba saɗa haal hay goto amen yitta deƴƴa min jitta hay dillude nde tawno ina weele ɓerde te kadi ina deeƴe gande nde tawno ko kongi cari o cañiɗo machallah yaltate yo Allah suuran Houda Keita an noon sa wiyama juddu jeeri waɓe nenne galle en jennama machallah min beltima no fewi hande noon Moussa Niang ɗo watta hirde nde ko Samba Abou machallah enen jewtam Demba Sow wi ummu émission hande ken soodoɓe nde tawno kalɗo bambaɗo woni émission bambaɗo ina weelami ɗum woni yidde ko gonɗa farnarade ko gonɗa o wi kam da 30 000 oɗo cooda attay Moussa Niang sa sood tottam 30 000 a wiyama sood attay hol waɗa komo coodta o yeeyima teddungal